Ko Yeesu Almasiihu wi'i tokkuɓe ɗum dow kuuɗe diina? No tokkuɓe Yeesu Almasiihu jaggoranto Joomiraawo e feerotiri e no tokkuɓe diinaaji feere ngaɗata. Ngam non, banye e ɗum wi'a woy Kirista'en ngalaa wongal kuugal ngal diina. To, goonga kanka woni, tokkuɓe Almasiihu jagganto Allah naa ngam jaggu ɗum hokkayɓe kisndam e yaafeego. Aa'a, non no mi wi'i naane, kisndam heɓirtaako e huuki wongal kuugal. Ɗum caahu Joomiraawo to koo moye jaɓuɗo Almasiihu kisnoowo. Minon tokkuɓe Almasiihu, emin jagganoo Joomiraawo naa ngam heɓuki kisndam, ammaa ngam holluki mo yidde e yettoore dow ko o waɗanimin. Haa mi hokkuma habaru seɗɗa dow goɗɗe kuuɗe diina. Ko o wi'i dow do'aare? Yeesu Almasiihu wi'aayi tokkuɓe ɗum raa wonde do'aare nde ɓe ngaɗata ka waɗuki koo nde nyalnde e subaka e nyalawma e alaasara. O wi'aayi ɓe ngaɗa do'aare e ɗemngal Ibraaniire koo ɗemngal Helenankoore. O bo wi'aayi ɓe kuuca fuuna koo hirna koo woyla koo fombina. Kanko ko o holli ɓe kanjum woni ɓe ngara yeeso Allah non no ɓiɓɓe ngarirta to nyaako maɓɓe nde ɓe ngiɗi fuu, koo ɗum toye ɓe medda e maako nder ɗemngal maɓɓe. Fii mawɗum naa ɗum ɗemngal ngal ɗum waɗirta do'aare, koo bo no neɗɗo darorto koo bo no diccorto. Fii mawɗum kanjum woni neɗɗo mawnina Joomiraawo e goonga nder ɓernde muɗum. Raaru nder Maatiyu suurawol 9 aayaare 5 yaaki aayaare 15, e Yahaya suurawol 4 aayaare 23 yaaki aayaare 24. Tokkuɓe Yeesu Almasiihu e ngaɗa do'aare to ɓe kawritii nder cuuɗi jagganaaki Allah. Emin ngaɗa do'aare e wuro e ɓiɓɓeeji amin. Emin nyalla waɗuki do'aare nder ɓerɗe amin. Ɗuɓɓe amin jangay daga deftere ceniinde, nden gaɗay do'aare feere maɓɓe koo nde nyalnde. Emin getta Joomiraawo ngam fuu ko o waɗanimin. Emin mbi'amo hakke ɗum min ngaɗi, emin toroo yaafeego. Emin toranoo ɓe njamɗa ngam ɓe keɓa ɓe njamɗita. Emin toranoo ɓe njaɓaayi Almasiihu taw ngam ɓe keɓa kisndam. Emin bo ngaɗana laamiiɓe do'aare. Emin toroo Joomiraawo hokka duuniyaaru jonde jam. Yeesu wi'i e haani ɗum waɗa do'aare koo ndeye. Raaru nder Lukka suurawol 18 aayaare 1. Nde Yeesu ummake nyalnde alal, koo nde nyalnde alal ɗum nyalnde mawnde to tokkuɓe mo. E nyalnde alal ɗum hawritay nder cuuɗi jagganaaki Joomiraawo. Bannye maa ɗum hawritay e goɗɗe balɗe feere. To ɗum hawritii sey ɗum janga deftere seniinde, ɗum yima gimi mantuki Joomiraawo, ɗum waɗa do'aare, ɗum waɗa wa'aju. Taa yiɗi njaha nana, nyalde go'o sey njahada e goɗɗo higo maaɗa tokkuɗo Almasiihu. Ko o wi'i dow suumayeere? Yeesu resaayi nyalnde koo lewru ndu tokkuɓe mo cuumoto. Suumaaki naa ɗum doole, ammaa o wi'i to ɓe cuumoto, ɓe ngaɗa ɗum ngam Joomiraawo, naa no munaafuki'en ngaɗata. Kamɓe e ɓe cuumo ammaa ngam ɗum mantaɓe. O wi'i iri nden ɗon suumayeere ɗum meere. Raaru nder Maatiyu suurawol 9 aayaare 19 yaaki aayaare 13. Ɗon maa Yeesu wi'i, naa ko nattata hunduko wonnata neɗɗo, aa'a, ko wurtoytoo daga ɓernde neɗɗo kanjum wonnata ɗum, waato nguyka e tokkuki rawɓe e warhoore e mangu hoore e lawliiru e ko nandi e maajum fuu. Ammaa walaa wondu nyamdu gartirayndu neɗɗo ko nefni yeeso Joomiraawo. Raaru nder Markus suurawol 9 aayaare 18 yaaki aayaare 23. Ko o wi'i dow ittuki jakka? Yeesu taƴaayi keerol dow ko neɗɗo hokkata ngam kuugal Joomiraawo, koo bo ko ɗum hokkata ɓe ngalana. Kanko ni o wi'i, ko ngooduɗen fuu ɗum Joomiraawo, ngam non haani kuutiren ko ngooduɗen
nonno Joomiraawo yiɗi, koo en ngoodi ɗuɗɗum, koo en ngoodi seɗɗa. Ɗum daga nder ko o hokki en nokketen kokken ngam kuugal maako, ngam yettoore. Ɗum hokkay ceede ngam nyamnuki pasto'en, nden ngam walluki ɓe njamɗa e ɓe ngalana, nden ngal lilduki habaru belɗum ɗum Almasiihu to ɓe nanaayi. Yeesu Almasiihu wi'i ɗum hokka e ɓernde go'o, ngam Allah e nana belɗum non ɗum. Tokkuɓe Almasiihu ɗuɓɓe e itta go'o daga nder 10 nder ko Joomiraawo hokki ɓe fuu, ɓe kokka ngam kuugal Joomiraawo. E ɓe ngaɗa non naa ngam tagaaɓe mantaɓe, ammaa ngam ɓe ngetta Allah. Raaru nder Maatiyu suurawol 9 aayaare 1 yaaki aayaare 4. Ko o wi'i dow yahgo leydi ceniindi? Yeesu Almasiihu wi'aayi tokkuɓe mo njaha wondi leydi ceniindi koo wonde wigeere seniinde, ngam Allah e koo toye. Ngam non neɗɗo to woni fuu waaway jagganaakimo. Woɓɓe tokkuɓe Almasiihu e njaha koɗaaku e leydi Israa'iila ngam ɓe ngi'a leydi to Almasiihu jooɗino, ammaa naa ngam ɗaɓɓutuki kisndam koo goɗɗum laada. Walaa no ɗum mawninirta Almasiihu e laawol mawninki yenaande maako, ngam o walaa nder mayre, o ummake e yonki. Ko o wi'i dow humto diina? Yeesu Almasiihu wi'aayi tokkuɓe mo ɓe ndeena wonde nyalnde ngam humto diina. Ammaa e woodi balɗe 3 ɗe min keedi feere min ngaɗa ka siftorki ko wangi. E woodi Kirismeti, waato nyalnde siftorki danyeeki Almasiihu. Ɗum andaa nyalnde nde o danya. Ammaa ɓurɓe ɗukki e ngaɗa humto ngon nder lewru 12, balɗe 25 mayru. Nden woɓɓe e ngaɗango nder lewru 1, nyalnde 9 mayru. Too, e woodi wongo humto ɗon maango siftorki no Almasiihu ummori daga mayde. Kango banye e ɗum waɗango nder lewru 3, banye bo nder lewru 4, ngam e ngo waɗee to lewru yaari caka. Too, e woodi ɗon ma nyalnde siftorki garol Ruuhu Ceniiɗo, jontooje 2 gaɗa mayde Almasiihu. Ɗen ɗon balɗe ɗum balɗe humto dow ko Joomiraawo waɗi. Humto hitaande heyre lewru 1 mayru, naa ɗum humto diina, ɗum humto gomnati. Ko o wi'i dow ndonuuji ceniiɗi? Yeesu Almasiihu tiggii ndonuuji ceniiɗi kanji 2 ɗi tokkuɓe mo ngaɗata. 1 baptisma, nonno mi wi'umaa naane, kanjum woni anditirɗum wi'uki neɗɗo wartii tokkuɗo Almasiihu. 2 kirtaari Joomiraawo. Hiraande cakitiinde nde Yeesu hirtodii e tokkuɓe mo ko o ware, o hoccii buroodi o ngappiti, o hokki ɓe, o wi'i, ɗu'um ɗum ɓandu am. Nden o hocci ndiyam inabojam o hokki ɓe, o wi'i, ɗu'um ɗum ƴiiƴam am. Buroodi ɗum e inabojam ɗam wartii misaalu mayde maako ngam meɗen. Ngam non o wi'i ɗum waɗa ka waɗuki kirtaari ndin e ɗum siftora e mayde maako naa o warti. Ngam non tokkuɓe mo har hande e ngaɗa non ngam siftorkimo. To min moftake sey koo moye hocca ngappitel buroodi e inabojam seɗɗa, e min nyuma dow no o maayiri ngam hakkeeji duuniyaaru. E min keɓa sembiɗineeki e barka ɗuɗɗum nder waɗuki non. Raaru nder Korintiyanko'en ɗerewol arandewol, suurawol 11, aayaare 23 yaaki aayaare 30. Ko o wi'i dow teegal? Yeesu Almasiihu waɗii dooka dow teegal wi'uki, gorko go'oto hoowa debbo go'oto, kamɓe ɗiɗo ɓe ngarta go'o. Ɓe njooɗodo nder yidde, to goɗɗo maɓɓe nyaama amaana goɗɗo har keerol yonki maɓɓe. O wi'i ɗon ma, ko Allah hawti to neɗɗo senda ɗum, o haɗii seeruki to naa ngam jeenu. Raaru nder Maatiyu suurawol 9, aayaare 31 yaaki aayaare 32, e Markus suurawol 10, aayaare 2 yaaki aayaare 12. Bulus lilaaɗo Joomiraawo wi'i, yidde hakkunde debbo e gorko muuɗum
haani warta bo yidde mawnde hakkunde Almasiihu e tokkuɓe ɗum. Raaru nder Aafisanko'en suurawol jowaɓol aayaare 21 yaaki aayaare 33.